بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. إذن جنگ منظومة الشبراوي هداية الراوي لشرح منظومة الشبراوي إن جتيم صفحة نوغاس ديد صفحة نوغاس ديد 22. بسم الله. الباب الأول دمال أرواني في الكلام بيدن هو ان بيتشدن دum pecce joyna biiden mabahasu gadano o wadi ko mabahasuji tati damude tati al kalam wa ma yata'allafu minhu al i'rab wal bina'u an nakiratu wal ma'rifatu en jetti ma damal garwani wal babul al kalam wa ma yata'allafu minhu ay amma al kalam istilahan so tawi ko halato bange istilahu nahwiyankobe fa huwa kanyum indahum to nahwiyankobe be murakkabun ko yo won murakkabu ene fawtondira fihi isnadu wona hen isnadu woni fa'idatu nafoore tawe hen biya qama zaidun nafoore hebama ma walla hebaka nafoore hebama a tugni immogol ngol e zaidu isnadu firtata ko tugnogol a ñaawi wonde wonko waɗi akala muhammadu ñaami mi tugni ñaamugol ngol e muhammadu ɗum wiyete isnadu ɗum woni fa'idatu isnadu woni fa'idatu tawe hen amma alkalamu so tawi ko haala istilahan to bange istilahu fa huwa kanyum indahum to mabbe kambe nahwiyankobe do murakkabun ko haala fawtondira ka an yakuna kalimatayn fa aksara en kaali dum don an yakuna murakkaban fihi isnadu tawe hen hol misal mudum ka qama ali ko wayno ali haftima darima qama aliyun wonno kon non so wi aliyun yimre nde lajat o wi qama ali o kasirilamu o yimre nde sakkidorto ko kasra kango ko didi o haali ajurumi ko nayi haali ajurumi wi ko lafzu murakkabu mufidu bil wadi o dum non foko tampinde hoore mudum holno wonirta murakkabu taw wana lafzu en way wonde murakkabu taw wana lafzu so woni murakkabu tan lafzu wari jarani ko mi wiya lafzu dum ko puddotodo kono puddido ha gacce so mi dum murakkabun tan ene faama nder ajurumi bieden ko an yakuna lafzan murakkaban mufidan bil wadi kanko o diwi lafzan o nde wonno wawa wonde murakkabu taw wana lafzu an yakuna murakkaban fihi isnadun yo fa'ida tawe hen tugnogol yo tawe hen kala nde isnadu tawa hen naftat mbiɗa jaa zaidu ari isnadu ari tugnugol ari a tugni darogol ngol argol ngol e zaidu mbiɗa kataba amru windi a tugni bindol ngol e amru mbiɗa amrun katibun amru ko bindowo a tugni windugol ngol e amru zaidun qa'imun zaidu ko dariɗo a tugni darogol ngol e zaidu ɗum wiyete isnadu amma kalamu so tawi ko haala istilahan to bange istilahu saɗa yima noon mbiyata ko amma kalamu istilahan so tawi ko haala to bange istilahu fa huwa kañum indahum to maɓɓe kamɓe nahwiyankoɓe murakkabun ko haala fawtondiraka fihi isnadu ene makka ka qama ali ko wayno ali haftima darima aywa jokku yani mbiɗen somo sharhina o wiyete ko yani o fanditi annal kalama wonde haala fi lugati to bange luga ma tahsulu bihi alfa'idatu ko kalmeɗen ajurumiye ko kalamu to bangal luga ma tahsulu bihi alfa'idatu kala ko fa'ida ne gasoro fa'ida ne heɓo e muɗum eyi wasdila ma tahsulu bihi alfa'idatu fa'ida ko ne gasira e muɗum ko wayno isharatu en khaddu en kitabatu en wasdilahan to bayi to bange istilaha huwa al-lafzu ko kongol al-murakkabu pawtondirangol al-mufidu naftowol bil wadi e lelgo arabeɓe wal maqsudu bil lafzi muya e lafzu o an yakuna mustamilan yo taw ene mofti ala ahrufi ala ba'di ahrufi al-hijaiyati wana ala ahrufi ko ala ba'di o diwi ala ba'di ahrufi al-hijaiyati ay wal murakkabu mon ko murakkabu ma tarakkaba ko fawtondiri min kalimatayn kongudi didi fa aksara ko buri don hewde wal mufi fawtodire kongudi didi ko buri don hewde qama zaidun yaqumu zaidun qa'imun kongudi didi ko buri don hewde wal mufidu ko woni mufidu ma yahsunu ko moƴƴata as-sukutu deƴƴude alayhi do mudum kala ko ganduɗa sa haali aɗa wawi deƴƴude ka aldaɗo o faami ko ɗum ɗon wiyete mufidu ayi wal wadu ko woni wadu ma kana ko laati waduhu lelgo muɗum arabiyan ko lelgo arabeɓe fa kharaja yalti bil qaidil awwal mbiɗen lafzu
wona mbiɗen ko lafzu ɗum wonno tongode arwanire nde nden ɗon yaltini al isharatu joofango yalti joofango wo nahwu hay ko nande mum wiyetake lafzu eyyi wo bil qaydi sani tongode ɗiɗe ɓiire nde holɗum mbiɗen lafzu murakkabu tongode ɗiɗe ɓiire nde yaltini al mufradati kulliha mufraduji fof jalti zeydun amrun wona murakkabu wo bisalisi tongode tata ɓiire nde al mufidu ma la yufidu ko naftata wo birra ko naftata ko wayno mbiɗa isa ja al ustazu so ceerno ari lafzu woodi murakkabu woodi kono faida ala hen jawabu shardi arani wo birrabi mbiɗen bil wad il arabiyi ma kana ko laati wad'uhu lelgo muɗum gayra arabiyin wona arab wastagna nazimu jimowo o yondinima an kulli zalika haalde ɗiɗo jokli nayyi kaalaɗi to ajur rumiya bi zicri o jangti tan a hammi koko ɓuuri himmude ruknayil jumlati jokli ɗiɗi jumla ɓuuri himmude e jokli ɗi ko ɗum o haali wo huma tarkibu ɓuuri himmude ko yo won murakkabu wal isnadu isnadu tawe hen wat tarkibu hoko woni tarkibu wat tarkibu e murakkabu fof ko gotum sa wi tarkibu e wiye murakkabu fof ko gotum bi ma'nan wahidin firata ko firo woto wal isnadu hoko woni isnadu huwa an yusnada ko yo tugne ilal kalimati fewde e kalima mata timmu ko ene gasira bihi e muɗum al fa'idatu tugne e kalima ko fa'ida ne gasira ɗum fat tarkibu woni pawtodiral yugni ene heƴe meɗen ko wi murakkabun ko ene yona meɗen anil lafzi ga haalede lafzu nde o wi murakkabu nde tan jarani ko omo wiya lafzu wal isnadu isnadu o anil murakkabi haala gasi ɗon wal isnadu isnadu o yugni ene heƴa anil ifadati ga naftugol isla yufidul kalamu sibi haala naftata illa iza kana musnadan sana soko latima koka musnadu wa amma al wad'u so tawi ko wad'ul arabi ɗum kadi o haalani ɗum fa mustafadun ɗum ene heeɓe ene nafte min al misali nde o wayi mislude nde o yiɗi mislude nde holno wi o wi ko qama ali ko arabere ma walla ko pular ko arabere wadde en gandi ko wad'uhu arabiya ɗum heɓama e misalu he eyyi qala o wi wa alam andu ɗum koko ɓeydata hen annal kalama wonde haala la yakunu laatotako illa jumlatan sana jumla omo yiɗi ekkiddema ɗemgal arabeɓe o wi andu haala ko jumla woni haala jumla ko gueɗe pecce ɗiɗi jumla ismiya ne woodi mo hiya ma suddirat ko fuɗɗora bismin o yiɗi widema ko saɗa arbo e ɗemgal arabeɓe i'rab jogui ko jeese ɗiɗi tan ma tawi jumla ismiya ma tawi jumla fi'liya jumla ismiya hoko woni jumla ismiya puɗɗoraɗo inde zeydun qa'imun hoko woni jumla fi'liya puɗɗoraɗo fiilu qama zeydun so woni jumla ismiya jiilotomi ko mubtada e khabaru so woni jumla fi'liya jiilotomi ko fiilu e fa'ilu arabeɓe ko ɗe jeese ɗiɗi tan jogue i'rab kala jumla mo kalanmami mbimami hol i'rabu oɗo jumla hadema natde hen miijo firongo taw arabeɓe ne mbiya fahmul ma'na nisful i'rabi a faman firongo taw somi haali jumla hadema mancinade i'rabu a faman firongo taw fahmul ma'na nisful i'rabi famde firongo woni feccere i'rab sa faami firongo ha gayni ƴeewa jumla o ko jumla ismiya ma walla ko jumla fi'liya so tawi ko jumla ismiya puɗɗoriɗo inde jiilotomi ko mubtada e khabaru e nder ko arbotomi ko so tawi ko jumla fiiliya puɗɗoroɗo fiilu jiilotomi ko fiilu e fayida wo alam andu annal kalama wonde haala la yakunu laatotako illa jumlatan sana jumla wa hiya naw'ani jumla ko ɗiɗi pecce ɗiɗi fecci al awwalu feccere arwanire nde jumla ismiya ne woodi wa hiya ma suddirat ko fuɗɗora bismin inde ka zeydin ka zeydun qa'imun mbiyata ka qawlika zeydun qa'imun ka zeydun qa'imun ko wayno zeydun koko dari zeydun qa'imun ko jumla ismiya o sani ɗiɗaɓo ka zeydun qa'imun ayu الثاني ɗiɗaɓel ngel
أو جملية فعلية ولا جملة فعلية وهي ما صدرت كفودورا بفعل فعل كقام زيد دريما ولو تقديرا سانغاجي هدرت جملة فعلية أنا واي أرد جملة فعلية تواكو إند فودوري on sanga ko hoddirte ولو تقديرا فيهما e majji kanji didi fof jumla fi'liya ne wawi hoddirede jumla ismiya ne wawi hoddirede dum ne holno wayata fariqan hada joni holko fuddori fariqan kay ko inde dum do wiyata ko jumla am biida kala de fuddori inde ko jumla ismiya fariqan kay fuddori ko inde ala ko hada fariqan o handima feccere odo joni ko jumla fi'liya taqdiran nde wonno ko inde adi ma walla wana inde adi mbino da ko kala nde inde adi ko jumla ismiya do yete fariqan hada fiilo sakkitima de kon non ala fiilo haani ko adade ko hada fariqan so inde nde ardinoma tan de raf'ot wiyeteno ko fariqul wona mubtadaw kono woni fariqan wadde ko maf'ulun muqaddamun wa anta sumu nde koraton khairul lakum anta sumu fuddodi ko fiilu أنت سومو كاي كفيل أن كو حرف نسب تسومو كفيل مضارع منصوب بأن وعلامة نسبه حذف النون وانا دو فدوري كفيل كون نون تقدير ماكو كو اسمو تقدير او صيامكم خير لكم ود جملة اسمية أنا أرى ندو جملة نفدورو إند تاو كو فيلية تقديرا جملة أنا فدورو فيلو تاو كو اسمية تقديرا رومو يدي حالت أنت سومو وانا كفيل kono oɗo wona jumla fi'liya ko jumla ismiya ko siyamukum khairul lakum fami eywa jokku fa in suddirat so jumla fuɗɗorama bil harfi harfere fal hukmu ñawore tabitanta to bange wonde jumla ismiya ma walla fi'liya lima ba'dahu koko ari caggal harfere nde nahwu ko wayno ala inna ala ko harfere inna ko harfere أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون كجملة اسمية وأولياء الله لا خوف عليهم ولا يحزنون ونهالك كجملة اسمية بيتي يا وتن كو أري تشغال حرفيره كو وفائدة ذلك فائدة نون أندو جملة فتشي كو بتشي دي اسمية فيلية دوم نهول كو نفتا وفائدة ذلك وفائدة ذلك التقسيم فائدة نقول دو فتشغول أن الإعراب وند إعراب له أنا وادن إعراب طريقتان لا بدي لا ثالثهما دم العربي بس عربي ما يلي ما فيه فاعل ما ولا يلي ما مبتدا وخبر أي وهما كان جديد البحث كويتود عن المبتدا والخبر من يلو مبتدا وخبر سمدي أربع إذا كانت الجملة لو هل نجيلو تومي إذا كانت الجملة اسمية سجملة أو اسمية الثاني دي بلنجل البحث ويتود عن الفيل غافيل والفاعل فاعل إذا كانت الجملة جملة أو لاتيمة فيلية وفيلية فقوله كاد فقوله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين